Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɓeɗo lanndi si tawi annuye no sanzo e nder dewal. E misal mum wano julde. Goɗɗo ara tawa ɓe juuli, ɓe gayni. O inna jooni no gasa wonno woɓɓe ara e ɓaawo. Jooni kono yo naafu taho, no gasa ɗo e gayno juulugol darɗe ɗiɗi, hara o heɓi woɓɓe goo ɓe o juulda, o heɓa julde jama. O habbira o fuɗɗo julde naafilo tun, woɓɓe ara, ɓe ara ɓe habbira ɓaawo makko. Ɓe waɗa mo ɗon almaami. Jooni kanko anni ko naatiri ka julde ko naafe. Yalli mo waawi sanzugol ɗon o watta jooni o anni wonde ko julde farilla non woni waɗde. Ii, no waawi. Mo waawi sanzugol ɗon o watta julde e julde farilla. Yani, so on tigi fuɗɗike dewal ngal, o lannaali muutaade e maggal taw, o waɗaali tugaale ɗe tawata dewal ngal gasta e ɓaawo mum. Mo waawi waylude. En anndi, Laamɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓaawo ɓe anniyani kamɓe waɗino qiran, ka anniye ɓe hiɓɓindiri omra on e hajju on. Ɓe anniyori ɗi kanji ɗiɗi non, ka miqat. Ɓay ɓe aroy, ɓe addori kadi ko hirsete kon, hadiya on. Ɓay ɓe hewti Makka, Allah holli ɓe wonde ko tamattu on ɓuri moƴƴude. Jooni, ko umra on ɓe naatiri e hajju ngun nde wootere. Jooni o wi'i, "Awa, si tawi no hara miɗo annduno law nun ko mi anndi fewndo ɗo kon, e mi addotano hadiya, mi firtano, mi anndi, mi waɗa umra on feere. Awa kala e mooɗon mo addorano hadiya, yo firtu ko hiɓɓindiri kon hajju on e umra on, o separa, o anni o umra on tun jooni feere, o so gayni wangaade, o yahi Safa e Marwa, o fembo." Ko transfertgol annuye e nder dewal ngal non. Ɗum ɗo haray no sella, ella alaa e muɗum. Ko woni ko so on tigi naati haa o muutoyke, parce que mo waawi transfert, ɓay ko feƴƴino kon jooni o anninoke ko naafiilo, jooni yahi haa o ɓi darnde, masalan, ɓe dawi mo ko darnde ɗimmere, ko ɗon hatonjini e ɗaɓɓutugol moƴƴi, yurno. Si tawi on tigi heɓi darnde e muɗum, nden ɗon ko naafilo o annino, yalli mo waawi transfertgol jooni o watta ɗum ɗon farilla, o continue, o juula, o juulna ɓe. Ɗon fihi hatonjini e dartugol masala o moƴƴi, la yahdurni an. E ɗo ko goɗɗo kadi ari, o tawi goɗɗo no juulude, o tawti mo. Jaka on, jooni ko fewndo alansara. On jaka hari o juulaali fana. Ko on fana o woni e juulude, tawtaaɗo on. Tawi o heɓi non darɗe ɗiɗi. O yaari tawti mo ɗon, ɓe juuli ɗen darɗe ɗiɗi luttanɗe oya. Jooni konti almaami on, almaami on salmini. Ɓay almaami on salmini, oya, jooni ko ɗiɗi o heɓidi e makko. Kanko no heddani mo ɗiɗi, kanko non ko alansara o anni. Oɗa jakka kañum ko fana wonno e juulude. Ɓay o salmini kanko almaami on, oya immike addugol ɗiɗi mo luttuɗen. O yiltiti, o arti, o wontiroyi ka tele ñaamo wonnoɗo ɓaawo ɓaawo makko on. O watti mo almaami jooni. O habbiri, o tokki ɗon, kanko kadi o anni ko alansara. Ɓe yahi ɓe salmini. Ani mo ɓe woni almaami oya. Yalli ndin mbaadi ɗon hino sella. Hino sella. Ko waɗi? Jooni kanko, Imam Maliki, Abu Hanifa wi sellata. Taban kamɓe ɓe wi juulowo alansara sellata ka ewtira ɓaawo juulowo fana. Ko be annuye almaami on e annuye ɓaawo ɓaawojo on fotta e julde wona nde juulere nde. Si mo be no julde wonde go hare sellata. Imam Shafi'i, Imam Ahmad wi no sella, taban no sella. Se ƴetti konngol ɓen no wi ɓe no sella. O ari o tawti oya, o waɗi mo almaami, oya no julde fana, kanko mo julde alansara. Ɓe yaadi, ɓe heɓi darɗe ɗiɗi. Oya kañum timmini, salmini. Ɓaawo salmini, jooni o wonnoɗo ɓaawo ɓaawojo, o wonti indépendant. Jooni kanko ne juulande hoore makko. No sella ka kala neɗɗo arɗo faalaɗo juulde alansara ka iwtira ɓaawo makko. O juulna mo. E mazhab Imam Ahmad, Imam Shafi'i. Ɓay kamɓe ɓe dagini waɗugol jama ɓaawo jama almaami o. Jooni noon, oɗa ɓe waynondiri jooni na o almaami makko, o woni jooni konti koɗo. Ella alaa ka ara o tawta mo. O waɗa mo almaami. Nde wonno oɗa no, yasluhu an yakuna imaman li ayi shakhs. No gasa ka wona almaami kala neɗɗo, kala arɗo tawti mo ɗon juulo alansara, himo juulde alansara, ko o gaso wonde almaami, o waawi juulde ɓaawo makko ka. Oɗa ɓaawo o salmini, o gayni fana on few. Jooni o woni wonɗo e juulde alansara. O ari o tawi hino juulo alansara. Fii kala kanko wonno mo e ɗowde naane, kan kadi yo naatu o yaɗowa mo. Ko mi faami kon wonde haray no dagi. Ko masala gariba kono taƴini tun haray no dagi. Kollum wattaake de. Kollum kun sinaara ko o masala ɗo tawdi. Ko o ɗo. On rendini to on ari on tawi ga huɓɓe ɗo kadi fay. Ɗo e ɗo, ɗon suɓina hakkunde tawtugol men ɗo juule. Nde ɗo wona, nde to wona farilla, nde ɗo naafilo. E on accugol ɗum. Landa sakkitingal ngal o, so tawi jooni goɗɗo, taɓa so yiltiki jooni ɓee ɗo ko ɓe wi kon anndi ñande goo, Nabi sallallahu alaihi wasallam tawi mo juulude alansara. Sikki Mina. Woɓɓe goo ari, ɓe jooɗi to, ɓe juula haa gayna, ɓe juulaali. Laaɗo wi, "Noddane lan ɓe." Goɗɗo ari ni, awa, Nelaaɗo wo ko yo yewto. Ɓe huli noon tawi, tar'udu fara'isuhuma. Tawi ɓerɗe no una. Fof ɓe huli, ko fiw, ko Nelaaɗo noddiri men. Ari kono hay juulɗo e amen, wona on julɓe? Ɓe ni ko men julɓe, men juulino, men juulino menen ka werde amen ton. Ɓen son juuli ka werde mon, o ari on tawi almaami no juulude, jama no juulude, juulde e maɓɓe. Nde ɗo wonna naafilo. Ngam holli on de, si on juulino ton, son ari ɗo, son juuli no moƴƴi, ka wonno naafilo. Na non farilla. Amma landa ngal ɗan nga yehi koy. Mo hoori korka farilla. Eɗe ko landi o, mo hoori korka farilla, ndaari ko boni. Si ɗum bonna e korka kan. O ndaari ko boni, konngol mujmal. Ko boni no ɗuuɗi. Kono no gasa hara ko faandi ɗo, o ndaari wano filmuji pro, ma o ndaari rewɓe janamɓe, ma o ndaari sifa ɗin. Taƴini haray ko wano ɗum ko on bone ɗon. Si tawi e nder ko o ndaari kon ɗon ko harmi, ko sonnaajo janano o ndaari, ko ni ko direct ɓe ɓuttondiri, kaa ko e téléphone o ndaari, kaa ko e filmu, kaa ko e journal kaydi. Si tawi maniyu yaltaali e makko, korka makko kam bonaali, kono noon o heɓi bakkaatu, baraaji ɗin ɗuytike. Si tawi o ndaari ɗum haa maniyu yalti e makko, korka makko kam boni, hana ɗum kan jumhur en ko ɗo yaari, korka makko kan haray boni. Yalli no fayi mo kaffaara, Imam Maliki wi hi no fayi mo kaffaara. Si tawi noon o ndaaru haa madiyu yalti e makko, har na maniyu, ko madiyu on. Imam Maliki wi haysi ko madiyu on yalti e makko, Imam Maliki wi haray no faɗɗi, waɗɗi mo kaffaara, korka kam boni. Jumhur en wi haray kaffaara waɗɗaaki. Ɓe yeddondiri si korka kam bona e ma ka bonata. La Allah ko ɓuri jiccinde ko Imam Shafi'i yaari e mum kon wonde haray bonnata korka kan, ko non ɗuyte baraaji ɗi. Kono ko neɗɗo ɗum duwa hooraneede, ko on tigi duwa, no, so o hoori, yo rento e ɗin piiji, taw ndaaru piiji harmuɗi. Yo eto kan o moyen fewndo ka o hoori ɗon, ɗon kan o eto baraaji ɗin timma. Awa si tawi be o waɗa ɗum, si tawi be o ndaara ɗum, yo accu hara hoora. Ɓaayi na ñalɗe ɗen fof o hoorata. Si tawi ko fewndo suumaye, jemma on fof haray o hoora. Si o waɗay ko harmi, o tawa waɗo ko harmi kon fewndo ka moƴƴere nde wona e ɗaɓɓere ɗon. Allah waɗani en sawaba. Jazakumullah khair. Na? Si tawi ko o yoɓayɗo suumaye, hara na e nder suumaye on, o yoɓay suumaye on, o tewi ko o bonni korka suumaye kan. Woni ko o bonniri ka ko ndaarugol ko harmi haa maniyu yalta e makko, ma o tewi pas o ñaami, ma o tewi o yari, ma o tewi o yiidi sonnaajo makko, jooni o yoɓay. Est-ce que kaffara no fawi mo ka tewagol bonna korka muɗum yoɓugol suumaye? Woɓɓe inni hii, kono ko ɓuri sellude kon, kaffara waɗɗaaki. Kono noon, o heɓay bakkaatu, o heɓay bakkaatu tewagol pas bonna korka yoɓugol suumaye. Kono madama na e nder suumaye on, ko wayno ko fa'iddatu min ayyamin ukhar, ko yoɓugol ñalormaaji goo, so o bonni ngal ñallal, ɗon yo wattu ka ñallal goo. Haray fayin ko min ayyamin ukhar woni ko jeeya. En torki Allah, Allah haɓɓin e sawaba. Haray, landal ngal, ngal saakitike, mi humpitike wonde karamakooɓe goo waɗi fatwa, wonde haray ɗum ko bid'a, bid'a idafiya. Min mi yi'a wonde ko bid'a si tawi waɗiraama aada. Goonga, juulugol iidi on ko ibaada. Kono noone conci ɓorneteeɗi ɗin fii juulugol iidi wonaa ibaada. Shar'u on happaali inni ko ngol concol ɗo ɓornotoɗaa yaha juula iidi. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko annda e sunna makko on, o rerɗini yon tigi ɓorno kesi. Conci ɗi o ɓuri, on tigi ɓuri teddinde ɗin, yo o ɓorno ɗin nde ñande. Si tawi innama yen ɓorno noone conci o leppi ɗo, tawi ko faanda, ko fii, yo ɓen ɗon wonɓe e ɗaɓɓirde ngon sengo ɗon yo ɓe heɓu. Ma ko hollugol enen kadi no woodi ko wonɗen e waɗde e culture men on, e sagafa men on, e ɓeydugol économie men on enen kadi. Mi sikka ɗum ɗo haray no yowondiri e diina few. Mi yawde ɗum ko bid'a. Si tawi no won tigi fiɓi wonde juulugol ngol mo ɓornike leppi ɗin yahi juuloyi iidi, haray mo jogii baraaji ɓuri ɓorniiɗo kaftaane ma ɓorniiɗo conci goɗɗi goo, ɗo o naatoyi ko samimu diin. Lante ko honɗum, fii honɗum mo ɓornike ɗi conci ɗo no ɓuri ɓorniiɗo ɗi o, ɗi conci ɗa. Se ndaari Arabu ɓen, hiɓe jogii aada conci. No Saudi en ɓen ño'irta non kañum ɓorno, ɓe Imarat ɓen wonaa non, haray no serti. Ɓen hada thob Imarati, ɓen hada Kuwaiti, ɓen hada Qatari, hada Saudi. Sikki ɗum non, yimɓe wota, on, on tigi wattan fondo senndugol hakkunde aada on e ibada on. Min mi sikki yowondira few. Kono, no samme no kosa, no huluta won netti. Miɗo jogii humpitande wonde goo miɗo huli, so taw hara ɗum ɗo no humondiri e goɗɗum ngoo. Yo yimɓe wattan yila moƴƴi e ñande tuppal, fayda fow huunay. Wonaa lanndiiɓe si tawii ɗi jaaƴike fow faalaa yo taw haray ɗi ka tiggal. Waañooɓe ɓen ko kure ɗe ɓe tanƴini fiɗay, fiɗa ka warata ɗon, ko ɗen ɓe watta. Miɗo tanƴini waañugol no e nder muuɗum. Ee, ko yo wattane fondo moƴƴi, ta monne haa gayne. Si gaynaama monneede, woɓɓe goo inna bijji wonɗi ton ɗin fow dow awa ko menen jeyi ɗi. Tawa wonaa kamɓe jeyi ɗi. Hara ko ɓe monnirnoo, ɓe noddirnoo yo monne, ko fii yo bijji ɗin yo ɗuuɗu, ɓe ewno yo awa bijji dow arɗi ka tuppal ɗin fow dow ko menen jeyi ɗi goy. Mi nanii ko yowitoto ko wa'itta wano non, ko ɗum waɗi min haray ko mi rentinirta yimɓe ɓen ɗon yo ɓe wattan yila e ngon senngo ɗon, ko ngon senngo ɗon. Ta on tigi wonu mbaroodi, hara o anndaa. Piiji ɗin naa ko weli fii. Affaire aduna on no wayi wa ndiyan heeɗo. Wonde woñorayɗa sikka ko ɗon hibbirta, hibbira ka woñoraa ɗon. Neɗɗo julɗo ko yo wonu ƴoƴuɗo. Laaɗo maaki, "La yuldagul mu'minu fil juhri marratayn." Julɗo fotaaka e ŋateede e nder ngayka woota laawi ɗiɗi. Naɓa junngo ngon, mboddi ndin soppe, anndaa mboddi no ton, hari lawa anndaa. Yiltoɗaa kadi inna, ono gasa wonde fewndo ndi ɗaani. Naɓu kadi, naɓa junngo ngon kadi. Ɗum ɗon ko komoyaagal. Julɗo fotaa wonde komoojo. Julɗo ko foti wonde ko finuɗo. Kalkileɗo piiji ɗin moƴƴi, ko fii honɗum ɗum waɗana? Ko homɓe inisii ɗum? Ko honto ɗum iwri? Ko honɗum woni ɓaawo ɗum? Ɗin piiji boy no nder ton haray min ko ngon senngo ɗon, min torki Allah yo Allah hawran e sawaba. Kala anniyiiɗo ko moƴƴi, torki Allah yo Allah timminan mo. Kala anniyiiɗo janfa, anniyiiɗo tampingol yimɓe ɓen, anniyiiɗo hiilugol fena, yo Allah heedu mo e faale makko on, hara faale makko on timmaali. Ɓee ɗoo, ɓe maakani en ɗoo e banqueji goo, hiɓe ƴetti système l'islam, wiyetee al mudaraba. Mudaraba woni ƴetta mbuuɗi maa ɗin, no wiyee qirad, no wiyee mudaraba. Ƴetta mbuuɗi maa ɗin, jonnaa ɗi goɗɗo yo gollan on. Ɓay an no gasa a alaa expérience gollugol ɗum. Maa a alaa tan. Ƴetta jooni ɗoo 100 millions, 200 millions, jonnaa goɗɗo inna gollan en, njulorɗi, tono ko heɓoyi wo, pourcentage on ko nii senndirte. Min mi ƴettay 80%, a ƴetta 20%, maa 50%, 50%. O yaha o golla. Ko heɓoyi wo, on tumaati waɗon tasfiya, itton fereeji ɗin fow, ndaaron si tawii tono heɓike, on tono ɗon heɓiiɗo ɗon, on waɗino muuluwal ngal. Yon haaldi ko 60% an patron on, kanko golloowo on 40%. Ndaaron ɗon, senndiron ɗi ɗon. Ɗum ɗoo no dagii ka lislaam. Ko nii haani gollirde. Banqueji goo non ɓe innay menen ko non men watta. Kono ko yo wonu innde nden, on anndi lislaamu jaɓataa fiksugol intérêt ado gollede haa intérêt on yalta. Ɓay, yani ko yeeyugol koddoriyee, ɗa waawi fiksugol intérêt on haa gay non, senndon intérêt on wiyon jooni an ko ɗum ɗa, an ko ɗum ɗa, golle on heɓon perte. Gasirtaa non. Jooni non kamɓe ɓe calculoya intérêt on ɓeyna jooni sa soodi o marchandise ɗo, o prix o makko on ko fewndo ɗo ni ko ni, sa yeeytiima ko ɗum ɗo, donc ko ɗum ɗo heɓoyto. Jooni ɗum ɗon ko ni senndirten ɗum ɗon. Ɓe haalda ɓe fixa ɗum ɗon, si ɓe waɗi non haray, si tawi ɓe fixi ɓe inni ko bee ko ɗum ɗon heɓoyta, min kadi ko ɗum ɗo mi heɓata, non haray dagataako. Si ɓe calcule non ɓe inni jooni, si heɓoyke, haray ko ni senndiroyten intérêt on, an ɗum ɗo, min ɗum ɗo. Si perte ari, aray an jon jawdi ndin, perte on a rondike mo, min golluɗo on yangi kin e ɓaawo tono on, min kadi mi perdiri ɗum ɗon, haray ɗum ɗon hino dagii. Jooni, e wallingol mbuuɗi ka banque, compte ji ɗin no jogii nooneeji, no ton épargne, no ton courant. Compte courant on, ko yaa yoɓu coggu ko ɓe maran ma mbuuɗi ɗin kon. Ɓe wi'a kamɓe ɓe gollitirtaa ɗi, kono ko naa goonga ɓe gollitira ɗum. Wala kullin ɗon ɓe jonataama intérêt few, compte courant, intérêt alaa ton, ko an yoɓata lewru bee no woodi ko ɓe ittata ɗuuɗaa non, tawti hulu kadi. No woodi ko ɓe ittata lewru kala fii ko ɓe mari mbuuɗi maa ɗin kon ton ko yaa ƴetta ɗin mbuuɗi beru ko waɗlinɗaa ton kon, kono ɓe tonataa ma e huunde. On compte no woodi. Compte épargne on, ɗon ɓe tonay on tigi. Jooni si ko on non on tigi udditi, tono on naa yo on tigi ñaamu mo dey, no harmi puisque ko riba. Himo anndi kadi ko riba. Laaɗo maaki mbuuɗu gooto riba, neɗɗo ñaama mo, himo anndi ko riba. En janngi conséquence mum on no ɓuri hulɓinaade e ɗi jeenalle 36. Kono naa yo accu mo kadi ka banque ton, banque on heɓa ɗon ɗon doole, heɓa ɗon no ñaamira yimɓe ɓen, no siiɓora yimɓe ɓen. Ko yo yaltin ɗin mbuuɗi ɓeyditiiɗi ɗin, intérêt on. O yaltina ɗi, o waɗa ɗi honto? Imma e projet l'islam, ma e projet social. Piiji kafaaɗi ɗin. Mo waawi wattugol ɗin ka juulirde darnete, na ella. Mo waawi howirande ɗin yimɓe makko ɓen grillage. Ma o ndaara neɗɗo miskiino mo alaa ko hirtira, soƴƴira, o naɓa o jonna mo, ta wowlu non, ta wowlan mo. Ko ɗum wiyetee at-takhallus min al-mali al-haram, yani sortondirgol e jawdi harmundi. E no woodi banqueji goɗɗi goo, hiɓe wi'i kamɓe ɓe waɗi fenêtre islamique. Kamen ɗo, ɓe wiidi e karamokooɓe, yoga e karamokooɓe amen, ɓe yewti kono ɓe woni e gollirde. Si tawi ɓe, min ɓe ari ɓe tawi lan, ɓe addi fichierji ɗin, ɓe addi, ɓe jooɗike, ɓe sifanike lan ko honno ɓe faala gollirde. Ko mudaraba islamiya on ko ɓe wi'i kon. Si tawi ko non ɓe waɗi, hara ɗum ɗon no dagi. Jooni non no jeyaa e ɗin banqueji, e Besik, o Banque Sahel, e Sahara, Sahelo Saheli. Besik. Ɓen ɗon ɓe jogii on ɗon fenêtre. Ka Banque Islamique kadi, Banque Islamique de Guinée, kamɓe kadi ɓe wi'i ɓe jogi, ɓe udditi. Ɓee ɗoo kadi no faala uddugol, mi si anndaa si ɓe ɗum. Almuhim, jooni si tawii ɓen ɗon ɓe ɗumannike, on tigi no waawi yahude ɗum ndaara. Ɗo e feeñanoyde, haray ko ɓe wowli kon, ko ɓe woni waɗde kon luutondiri. O wi'i ɗon min ko l'islam mi gollitirta, ko l'islam wi'i non ko non mi woni e yaarude. Ɗum haray on tigi no waawi yaade ɗon. Anndi, en anndi fen ɗo banqueji no woodi e nder leyɗe julɓe ɓen. Hay ɗi naɓaama jooni, ɗi heɓi brancheji goo e Europe. Ɗin non ko l'islam no wiiri non. Hay si na 100%, kono ɗo haray no muutoyi, ko non ɓe gollitirta. Hiɓe heɓude kadi. Kono kamɓe Fight on ko heɓuno no Fight Mondial, ko heɓuno ko kamɓe ɓe heɓaali ɓe few. Kono wasi British ɓe ɓen, on tumaati ɓay ɓe jogii branche goɗɗo goo ton, ɓay ɓe ndaari ɓe tawi kamɓe o crise heɓuno, crise mondial heɓunooɗo, tawi kamɓe memaali ɓe few. Haa ɓe inni ene ɗum ɗo, men ɗo, ɗe golle l'islam ɗo, ɗen moƴƴi dey. Mi tanƴini e leydi Europe wondi goo kadi ɓe wi'ino menen ɗo o banque ɗo menen faala yo ar ka men. Ala kullin ka men ɗo si tawi ɓen ɗon ɓe wi'i ɗum ɗo, haray no waawi ndaarede tan. Ɓee ɗo ko lanndi si tawi goɗɗo gollirino riba, haa o heɓi jawle buy, o darni e ɗum, o resi e ɗum, o yahi hajju gasa e ɗum, o waɗi piiji buy e nder ɗen jawle. Jooni non o anndi no harmi, o niisiti, o faalaama yiltaade, honno o watta? O anndi jawle riba ɗen, no haray ko woni riba kon, ko ko ɓeydi kon. Hoore manan kon, o ɗum ɗon no ɗon. Maanaa jooni, sa jooni ɗo goɗɗo goo ɗo 100 millions e ñamaande, fii yo yoɓitoye 115 millions. 100 millions on, on no laaɓan ma. Rasul mal. Ko o 15 millions ɓeyduɗaa ko, o ɗo woni ko harmi kon. Jooni si ɓe waawi, hay si ko hottagol, ɓe inna, "Ha, riba ko mi heɓi kon e nder ɗe gollondire ɗo, riba on mi tanƴinaaki ɓuray wano million haa saabakaari." On tigi eto ƴetta ɗum ɗon, o waɗa sadaka no wi'irɗen non, watta hallus e muɗum. Waɗa e projetji l'islam, o jonna miskinɓe, o ɗumanno. Ko lutti kon toro Allah yo Allah yaafo mo. Ko tawata o ñaamino e mum kon, ma o darniri, ma o jombiri, inchallah no jorta tuububuye on ka laɓɓina ɗum ɗon, e hoore yo ittu e jawdi makko buy, o okkitira, o anniyo ko lootugol kon mberu riba ko wonnoo nder ton, ko jillunoo kon, ko tuuni e ko laaɓi kon, haray ko lootugol ɗum ɗon, inchallah. Inna Allaha ghafurur rahim. Haray ko non wonti gerta. Ɓee ɗo ko lanndi jooni, ko ñaamuɗo riba on e walluɗo mo ñaami on, ko hombo e maɓɓe jogii tana on? Masalan, goɗɗo o inna jooni mi ñawlitoɗo jooni 10 millions, a jogii haaju e 10 millions, fii jombere ma, fii dennabo ma, fii ko darnira suudu ma, ko ɗuma. O inna mi ñawlete 10 millions on, kono non ko 11 millions yoɓitoytaami. Inna awa. Jonnitoyaa mo non 11 millions. Jooni haray on 1 million riba ɓeydiri ɗon, haray ko kanko jogii tana on, kaa ko an jogii tana on, kaa ko on fow, ko on fow ɗon fota ter. Ka kuddi, nela ko maaki, "La'ana Allahu akila riba wa mukilahu. Huwa al akilu wa anta al mukil." Haray ɗa jogii on ɗon, on an non, an ɓay a ñaama, a ñammi, an tuububuye ma ko toragol Allah yaafo lan, mi ñammita hannde kadi ñaamoowo riba. Few, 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 wallata mo ñaama riba. Haray an, khalas. Riba shar'an, e wi riba shar'an ko ɓeydirgol jawdi muuɗum ndin e laawol ngol shariya toŋi. Imma ɓurdindinnugol ko haanaa ɓurdude. E sa sensude hakkunde faran Gine e faran Gine, a ɓurdindin ni, haray ko riba ka shariya. Yani jooni no ɓe sensitani jooni ɓe inna 10 000, e fi 9000 cewɗi. 10 000 kaakol, wano taximan ɓe ɓen, si ɓe faala cewɗi, ɓe ƴetta 10 000 wol, ɓe jonna, ɓe sensita ɗum e 9500, 500 ji ma 1000 francs, 1000 francs ji. Ɗum ko riba. E wi maaro e maaro, wi aɗa ko kilo 2 fii kilo 3 ɗa. Dagaaki. Ɗon ko riba. Ɗum ɗon ko ɓurdugol ngol, si tawi noone on ko gootu, ella on ko gooto, wonaa yo ɓurdu ko yo fotu. Si ɓurdinaama tun, hara woni riba. Si tawi no serti, kono fof ko jawle ɗe riba naatta e muɗum, no waawi ɓurdindineede, kono noon ko woni junngo e junngo. En wi hakkunde sensugol dollar e franc guinéen, no waawi ɓurde. En wiyata jooni 1000 dollar ko 1000 franc guinéen. Ɗum gasata ka. No waawi ɓurdude. Ɗon ko haaldi fotti, ko yeeyugol. Kono ko woni junngo e junngo. Ɗon kadi si tawi oya jonni, oya hendike, kono kanko o jonnaali ko makko, oya hendi, woni neeɓondiri seeɗa, ɗon kadi hara woni riba, woni riba annasiya. No yaaji, inchallah, en feñinan no yeeso. Jooni goɗɗo mari sonnaaɓe ɗiɗo ma tato, mari otowal. Jooni kanko gorko on, ka o fokkiti o, o innay sonnaajo mawɗo on yo wonu ka jullere yeesoore. Wiya derrière. Ɓaawo. Yanni haray no sella ka o ɓurnana, yani si tawi ɗum en continue ko ɓurnugol, wonugol ka jullere yeesoore, ngal teddungal ɗon, hertinangol debbo arano, ɓay ko arano. Ino sella. E, ko en anndu taw debbo arano e ɗimmo e tammo e nayaɓo, ɗon on tartib, ngol ardondirgol ɗon, alaa miisa, yani alaa ko ɓurnindinnata holla ɓay oɗo ko arano mo duwa heɓude ɗum ɗo ɓuri ɗimmo, ɗum alaa ɗon few. Sinama sonnaaɓe, dewgal ngal umaama hakkunde maɓɓe no fota ter. Wano woniri noon hakkunde jiidiiɗo e mo jiidaaki, ɓurdidinnataake fii oɗo ko jiidiiɗo, awa ko oɗo duwa ɓurde oɗa. Ma oɗo ko towa tippaajo, ko jiwo, ko gorko on ɗon gorko atti mo njombude, watti mo e suudu tawi kadi mo jogii wudere futu makko, e oɗa mo tawata hari tato nayo njombi mo acciti, si o njombi mo. Oɗa yo ɓurne hoore oɗa, ɗum alaa toon few. Wela fii ka. Eyo. Maana haqqe ɓay tun woni ɓeyngu ma, haqqe makko kanko e luttuɓe ɓen fof no fota. Ko honto ɓe ɓurdoyta? Ko ka geɓe ɓiɓɓe, oɗan mara ɓiɓɓe njowo, oɗan mara ɓiɓɓe ɗiɗo. Siɗa sendu dépense on, so tawi mo ɓe e dépense muɗum, ko embere ɓiɓɓe ɓen sendete kadi. Maana, ɓeeɗa jooni kanko e ɓiɓɓe makko ɓen ko ɓe njeego, oɗa kanko e ɓiɓɓe makko ɓen ko ɓe tato. Maana, oɗa siko 300 000, oɗa hen to 200 000, oɗa hen ɗo 100 000. Kono sinama ko rewɓe woni e sendude, ko ɗum ɗo ko geɓal rewɓe ɓen. Marɗo ɓiɓɓe 10, emo mara ɓiɗɗo hay gooto, ko emo foti. Jonna oɗa 100 000, joɗa oɗa 100 000. Faamiki ka? Mbaadi goo, e maana mum ɗon jooni, o jullere yeesoore, wonde ɗum no ŋerme, sonnaaɓe ɓe noddiɗan ɗo, tenen ko sabbo ɗum suumaye. Sonnaajo no fii fo. Yimɓe fof kidi ɗo, ko jaaja an tun jooɗoto ka jullere yeesoore. Min, ɓuri yette Allah. Anndite woɓɓe yalta e ɗo, ɓe daroowa leere fuu. Taa ɓe sappora ni, maa ɓe sappora ni. Ɓen no wiyata ko ɓe jullere yeesoore maa jullere ɓaawoore. Tawa si taxi ari, ko foŋondiro, ko duñindiro, ko gere, haa ɓe wontira nder ton kara han. Min ni ka Allah no waawno waɗa onon kadi ala ko non nun ka. Har moodi mo mara hay pinere welo. Min ni ɓuttinane worɓe ɓe. Si a jooɗike ɓaawo, a jooɗike yeeso, on hewtidoyay. Ka. Kono miɗo anndi haray ko yimɓe yiyata on oyano yeeso, maa si hewtaama dare oyano jippora yeeso ɗon, takko moodi muɗum oyano ɓaawo to. Ɗum gasa ko ɗum ɗon yimɓe ndaari on ko ɗo wonde ka jullere yeeso. Anndi ko o ɓura yiɗeede. Kono ko ɗon seytaane rewata pompa, kono ɓuttine. Almuhim, Ɗum ɗon beru ɗum wonugol beru ɗum ɗon, la, la problème. E mbaadi ɗimmiri ndi jooni hara ko rewɓe ɓen fof Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Jaaja en ni. Teddinen ɓee ɗo, accanen ɓe jullere yeeso nden. Enen woni ɓaawo ga. Alay no moƴƴi. Ɓe maanaa si ko rewɓe ɓen fottani, inna jooni ɓe ɓuronde ɓe ɓurna e jaaja maɓɓe, an debbo arano on. Ɗum ɗo ko jokkere enɗan no moƴƴi. Ii, ko goonga sharia no wi'i on fof hiɗon fota. Kono si on teddindiri, oɗa jogike oɗa miñan muɗum, oɗa jogike oɗa jaaja muɗum, ko ɗum ɓuri moƴƴude, aɗan fof ni moodi bon. Hein? No woodi ka woni, kono na ko ɗuuɗi foti. Lannda sakkitingal ngal, goɗɗo wono jogii banndiraawo, njomba. Moodi on banndiraawo makko no jogaaki moyen mum. Kanko noon suka on mo jogii moyen. Jooni no mo faalaa hajjinoyde konti banndiraawo makko. Ɓen ɗon ɗiɗo, banndiraawo makko e moodi mum. O waawataa naɓugol ɓe ɗiɗo noon fi hajji. Ko gooto o waawi naɓude. Ko hombo maɓɓe naɓata? Yo naɓu banndiraawo makko on, kaa yo naɓu moodi banndiraawo makko on? Ko banndiraawo makko on ɓuri hanndude. Ko enɗan ɗan. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, so a ƴetti jawdi, a waɗi, a jonni enɗan ma, a heɓi baraaji sadaka, a heɓi baraaji jokkugol enɗan. So tawi ko jarno jonnuɗaa, a heɓay baraaji sadaka on tun. Donc, ko ɓuri hanndude e hajju ngun, sabu ɓe ɗo no hajju waɗɗaaki ɓe few. Kono maanaam moƴƴere makko nden, kanko ko ɓuri hanndude e mayre taw ko banndiraawo makko. Ko si ɗon feƴƴi, si awe non, moodi ko banndiraawo makko on. Wa billahi tawfiq. O wi wo ko joɗɗinaaɗo edda, moodi makko joɗɗinii mo edda, kono moodi makko watti moltaade ara, yiida e makko. Ko jooni non o inni, "Ah, ɓay jooni on watti moltaade ara yiide. Jooni artiree lan awa." Kono gorko haa jooni kadi o faalaaka artirde mo. Bal ko ɓuri ɗum no bonde kon, o watti arde o yiida e makko ka duburi. O debbo on non jooni no faalaa sortaade mo. On no watta. Yo iw ɗon few. E argol yiida e makko, si tawi on tigi no anndi wonde ko yiide makko ko artirgol mo, haray kon tigi ko artirgol, haray edda on, on ɗon boni ko artirgol. Kono ɓay o yiide makko, kono o anniyaaki ko artirgol mo, maanaa ko konti wonde no dagani mo ka o yiida e makko. Ɓay o konti ɓeyngu taw, accitaaɗo gootal maa ɗiɗi e nder edda on ko konti ɓeyngu. Ko ɗum waɗi debbo on inni jooni, ɓay on arti kadi on watti moltaade ana jooni artiree lan ado edda on timmude. O wi o watta. Ɓay jooni o ilti mo arde makka duburi. Jooni debbo on ko yo yahu few. Yo iw ɗon, te ko ko harmi o woni e waɗde. Maadaama so o woni ɗon, o yaha waɗa e makko ko harmi, dagaaki haray ka wona ɗon. Oye, goɗɗo wo himo darni duɗal ka fulawa maɓɓe, e annuye ko ɓiɓɓe julɓe yo janngu ɗum haa naade yumti. Ɗon non mo ƴetti jannginooɓe ko yaha janngina ton. Ɓe haldi ko o yoɓa ɓe. Yarni no sella ka o ƴetta e zakkaaji makko ɗin, o yoɓa ɓen fii yo ɓe jannginan mo ɓen fayɓe fii Allah. O iskal. Si ndaaraama lasli on fof taho ko fii Allah. Duɗal ngal ko waɗanaa ko fii Allah, ngam no sella ka zakka waɗee huunde fii Allah. Kono jooni, so o ƴetti woɓɓe, ɓe haldi forcé, ɗum ɗo ko ɓe yoɓe huunde kaari, 1 500 000, woni waajib. Ɓe muujibitta aaɓo, sabu ko ɓe fiɓondiri kon. Ɓay jooni woni waajib e hoore makko, zakka jonnataake huunde waajibi, ittirtaake, ɓortirtaake ko farli. Feeñanimmi kon ko wonde aɗa dagaaki hannde kadi ka o itta e ɗin zakkaaji o yoɓa. Si tawii jooni ɓe arii ɓe inni menen kadi min jannginay ɗo, min yoɓaa wo min yoɓaaka o. Ɓay an a mahii ngal duɗal ɗo fii Allah. Menen kadi min jannginay. Ko men heɓi ɗo wo, ella ala. Ɗo kala ko heɓno o jonni ɓe. Ɗon haray sella ka o itta e zakkaji makko ɗum namba o finance. Kono so woni tun ɓe haldi a yoɓa e men hunde kaari, tan lewru be lewru. Ɗo woni ko waɗɗi. Ka lasli na ko waɗno kono iltazama joni o waɗɗintinnike. Eh? Ɓe inni man alzama nafsahu ma lam yalzam, ma lam yulzimhu shari. Alzama nafsahu ta'ian mukhtaran lazimahu. Konngol Shurayh. Almuhim ɗo, ko feeñanimi kon taho, ko wonde si tawi toon hakkille maɓɓe joddi par mois, woni jooni ko ɗum ɗon ko haldi fotti, ko tawi ittu zakka o jonna. So tawi ko jannginooɓe fii Allah kañum kadi, ɓe waawa walliteede. Ma o haldi, o yoɓiiɓe ko ɓe haldi ɓe fotti ko. Jooni noon o ƴettoymo kadi ka zakka tan, o ɓeydana ɓe, ma si ko musabaka wona e waɗeede toon, e maa ko fay ɓen ko ɓe ñaamata kon, e duɗal ngal fof ko dankortee kon, ɗum o waawi tugule zakkaaji makko. Heddi njoddi ɓe yani ɓe haldi forcé. Ɗum ɗon ko bee, ɗon noon haray woni o duwaaka ittugol ka zakkaaji. Ko mi faami ɗum, kono ɓeyda dartugol masala. Tawini noon haray ko ɗum ɗon. O ɓe lanndi o sarh, jam'u mum suruh. Suruh, sharhu, sharh. Feññingol, sharh, jam'u mum ko shuruh. O sarhu ɗo, ko mi anndi kon jam'u muɗum ko suruh. Suruh. Naam. Woɓɓe lanndi si tawi goɗɗo hajjiino haa o gayni, tawa kadi noon mo faala hajjande goɗɗo, o hajjana on goɗɗo goo, taw si o heɓay baraaji wa mo o hajjani on. Hein? Ma si tawi wano hajjan hoore makko, hara o heɓay baraaji wa si tawi o hajjan hoore makko. Mi aali ka eɓɓindira. Ko mi anndi, sonnaajo goo ñande goo towni boobo. O wi'i, "Nelaaɗo, ali haadha hajjun?" Nelaaɗo maaki, "Na'am, wa laki ajrun." Maaki, "Oo ɗoo no mari hajju?" Nelaaɗo maaki, "Hii, an kadi ɗa mari baraaji." Maana a wallii mo no o hajjira, ɓay boobo waawataa hajjande hoore muɗum. A wallii mo no o hajjira, an kadi ɗa mari baraaji. Kono o wi'aali no fota. No anndaa kan hatman hajjanɗo goɗɗo haray mo mari baraaji. Kono yarli o heɓay baraaji wa mo o hajjani on, ɗum ɗon mi anndaa few. Mi anndaa. Faami. Woɓɓe lanndi ɗo, si goɗɗo yoɓii ɗo goɗɗo yaw o hajjana goɗɗo, ma o yaw o hajjana mo. On yoɓaaɗo yahugol hajju, o naatira tamattu. O anndi tamattu ko on tigi anniyor o naatira umra on. O waɗa umra haa o gayna, o habbo haa ñande jeetati donkin, yawmu tarwiya, o anniyo ɗon non hajju, o wiya, "Labbayk Allahumma hajjan," hara mo Makka. Jooni non o yaha umra on, o waɗana hoore makko kanko. Hajju ngun o waɗanoya non oya mo o yahi hajjangol. Est-ce que haray kontaama o janfike? No konte o janfike, no konte hara o janfaaki. Si tawi ɓeya ko wi'i ko yo waɗe ifrad, mi anndi ko hajju ngun tun. So waɗani hoore makko umra na ella. Si tawi no ɓe toɗɗano, ɓe inni waɗan ɓe hajju tamattu. So ɓe hajju tamattu on ko umra on e hajju ngun fof haray ko kamɓe jeyi. So o accii ɗon waɗangol ɓe, o waɗani hoore makko umra on, ko goonga ko tamattu, kono haray o janfike ko waɗi o ɗuytanii ɓe. Ɗon si tawi mo faala waɗande hoore makko umra, haray ko honno o watta? Jooni yo naatir, o waɗana ɓe umra on haa o gayna. So waɗi tahallulu, si mo faala, si tawi waktu on no yaaji hakkunde ɗon e ñande jeetati, o woni balɗe sukundu fuɗiti, o immo o yaha Tan'im, o waɗana hoore makko ɗon umra. Si mo faala heɓude umra e nder muɗum. Si hajju ari, o anniyo hajju ngun, o waɗana oya. Ma o kontina, o ka fuɗɗoode o waɗana, o waɗana mo yahani hajju, hajjangol ɗon, o waɗana mo umra haa o gayna, o waɗana mo hajju, ɓaawo hajju ngun gasi few, on tuma to immo, o yaha Tan'im, o harminana umra on, o waɗana hoore makko umra ɗon dagi. O heɓi umra fii makko, kono o janfaaki ɓeya. Naam. O wiyooɓe jooni no jogitaade ndiyan ɗan, kadi no waawi jogitaade ndiyan ɗan, fiita ɗan saaƴu. Ɓe annduno woɓɓe goo no woɗno ka men, si tawi ɓe waɗino kile, si ndiyan ɗan jiwni, maññan no ɓe waɗirano wonde Allah salo ɗan saaƴinde. Yalli ɓe waɗooɓe ɗum haray ko ɓe ko tanjim ɓe waɗi, ɓe gollitiri koode, kaa ko shirku ɓe waɗi. Sabu no na tanjim ɓe waɗi, kono ko shirku moolanaaɗo Allah noon. Ɓay ɗum ɗon waɗata sina hara on ti ko seytaneeji mawɗi mawɗi on ti golliri. E kadi ɗum waawata jogaade ndiyan nan. Ko tawde feppi e koddori Allah. Laaɗo men sallallahu alaihi wasallam kono o maako no on, "Allahumma hawalayna la alayna." Allah saaƴi ndiyan ɗan sera amen, hara na e hoore amen. Allah naɓi wa alal akami wal awdiyati wa dhirab. Allah naɓi ɗum ka hoore pelloy, ka hoore pelle njane, ka hoore, ka ayɗe, ka caaɗi. So on tigi torike noon ɗum Allah, "Allahumma hawalana la alayna. Allahumma alal awdiyati wal jibali wal dhirabi, wa manabitil ashjari." Allah naɓiri ɗan toon haray gasi. Kono si tawi o janngi toon coora hoy ɓeyaaɓe ɓen, o diisiri to, o daasiri to, ɗum haray ko shirku noon de. Naam. No ŋermer no jokki haa jooni gerto importé. La ilaha illallah. Allah okkoren ko maɗɗoɗen harna gerto importé. Tori Allahumma aghnina min halalika an haramika. Laay gerto importé on. Ha, mi a wona pellet. Kono miɗo tangini ha ɓatti pellet koko wona e wareede tun. Wona ko wona hirseede. Torki Allah yo Allah wurtan en ɓe joomiraaɓe jawle. Ɓe yaha ɓe ɗaɓɓanoya en gerto hara ko gertoɗe dagiiɗe. Ɓe addana en ma, ɓe addana en ga, ɓe ne'a ga, ɓe waɗa fermuji ga. Ko ñaamen hara ko yayaw sooda gertogal ngal hirsanangal hoore ma. Ma hara hay si ko hirsangal ɗo, yo anndi ko julɗo hirsi. Rentagol ngol ɗo, "Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa baynahuma mutashabihat. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wa man waqa fi shubuhati waqa fil harami karra'i yara hawla al hima." Ka en hunjaaki hadis on, hadis Nu'man ibn Bashir. Hunjimo ka. Naam. Woɓɓe landi ñaawore qunutu subaka. Qunutu subaka, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wanno qunutu ka subaka, dumunne juutuɗo. O acciti few. Watti, o waɗi qunutu o so huɗay woɓɓe ma so du'anto woɓɓe. Ko si tawi événement njano waɗi, wano ɓe warnooɓe sahaabaaɓe makko ɓen, o huɗi ɓe, ko yaata lewru, Ri'li Zakwan, o du'i e hoore maɓɓe, o accitini hertinangol qunutu on subaka on. O hadis mo Jabir filli wonde ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqunutu hatta laqiya Allaha aw laqiya rabbahu. Hadis o na selluɗo. Aslan hadis o na selluɗo. Ka o wiɗo on, Nelaaɗo seeraali no waɗa qunutu ka subaka haa o faati. Hadis o na selluɗo. Sen farli wona Ibnul Qayyim maakiri non. Sen farli himo selli, haray qunutu faandaa ɗon on, ko si o gayni janngugol, o deƴƴitay ɗon seeɗa, na yo du'o hay fus, o deƴƴitay ɗon seeɗa, so waɗa rukuu. Himo anndira non kanko na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o tokkindirta habbirgol yahana rukuu on e gaynugol janngol ngol tun. O deƴƴitay ɗon seeɗa. Ɓay ko de qunutu ko deƴƴitugol seeɗa, ko tuma'nina, al khushu, al khudu, haray ko ɗum ɗon woni ko faandaa kon fii hiɓɓindirgol hakkunde ɗin hadisaaji ɗo. Ɗa no wasi on bonnay julde, bonnata julde. Kono noon, wattugol batteeji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, so waɗi huunde haa nokku goo o acciti, holli wonde ɗum ko haana acciteede. Woɓɓe inni o goɗɗo wo ka o woni ɗon, juulirde ka ɓe woni ɗon, iɓe toŋani mo yahugol ton juuloya, ɓay o tamay juuɗe. Jooni non, lanndal makko ngal, yarli yo yahu ka julde, o fonta juuɗe ngo julde e jama on, heɓa julde jama. Ka yo tamu juuɗe ngo heddo ka suudu makko. Ɓee ɗo ko o toɓɓere hara no juuti ɓuri ni. Aɗa ɗo, no dagani mo ka o juula ka makko kanko tun, o tama juuɗe makko ɗen o juulira sunna. Fii kala, ɗum ko tamugol juuɗe wona farilla ko tawata si on tigi acciti juuɗe ɗen julde nden bonay. Kono mo dartike diina, ɓee ɗo wonɓe e dartaade ɗum sunna tabutuɗo, ɓe fotaaka e tawte ɗum. Ko waɗi si ɓe tawtaama e ɗum ɗon, No gasa ñande goo ɓe inna yo accu goɗɗum ngo hara ko farilla. Ko heewi kon, ko istidraji. Sa jaɓanii ɓe ɗum ɗo, jam kadi ɓe innoya kadi gokku ngo, ko be jaɓa kun ɗo. Si a jaɓoy kun ɗon, faɗɗi jam kadi ko gokku ngo. Banu Adama fayde ko non wayi. Si o juuli ka suudu makko, himo anniino yahugol ka juulirde juula, kono ko ɓee ɗo ko ɓe haɗi mo kon waɗugol sunna, ko ɗum haɗi o yaha, miɗo jorti o heɓay baraaji hay julde jamaa nden, inchallahu, haray huunde jokkaama. Wa billahi tawfiq. Tawan, waɗugol ganji ka hajju mo anniyike hajju, ma anniyanike umra. Woni gorko, woni debbo, o watta gam few. Gorko wo debbo, o watta gam. Hay rewɓe newnaaɓe yo ɓe ɓorno conci ño'aaɗi ɗin, hay ɓen la sala sallam no maaki, "La talbasul muhrimatu al quffazain." Quffazain. Debbo harminɗo watta gam. Si tawi debbo harminɗo watta, si ko sabu ɗum, haray, ko fatta gulla masasa ɗum, tawi feere ala be o waɗa gam, o waɗira sabu ɗum. Kono noon si na ɗum, haray dagaaki few. To waɗa noon. Barakallah. Woɓɓe lanndii ɗo hari ɓe yeeya farin. Goɗɗo ari ɗon soodi farin, tere wano saaku 25. Halfintinni ɓe ɗon. Ɓaawo ɓe halfintinni ɓe ɗon, ɓe yahi, kono ɓe araali. Ɓe habbi, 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 kono ka lanndal ɗo ɓe wowlaali ko honno ɓe waɗi farinji ɗi. Ɓe wi'i non jooni, ɓen halfinnooɓe ɗin farinji aranaaɗi ɓe maayi. Jooni non halfinanooɓe ɓen no faalaa yoɓutude. Wo hari on tumaati fewndo ko ɓe halfinte farinji ɗin, farin gooto ko ɗen 31 500. Jooni non, saaku farin no yeeyde 300 000. Si ɓe yoɓitay ɗo, ko 31 500 ɓe yoɓitata, kaa ko 300 000 ɓe yoɓitata. Ko farin, saaku farin 25 ɓe yoɓitata. Kamɓe anndi ko on ɗin saakuuji farin, ɓay ko ɗin ɗon ɓe halfinano. Ɓe ƴetta, ɓe ɗaɓɓa saaku 25 farin. Kamɓe anndi, si Allah waɗii ɓe heɓirii saaku farin on 31 500, ɓe ƴetta ko farin saaku 25 ɓe joganii ɓeya, ko ɗum ɓe nattata. Si tawii wonaa ɗum, ko coggu saaku 25 farin fewndo ka ɓe nattata ɗon, ko ɗum ɓe naɓata. Maanaa jooni, naa mbuuɗi ɓe, naa 31 500 ɓe joganii, ko saaku farin on. Ko imma saaku farin on, maa coggu saaku farin on fewndo yoɓugol, waqtul ada, waqtu yoɓugol ngol. Laawol ne sawa. Lande ɗe mi yiɗaa jaabagol ari ɗo. O mi landi ɗo, man hum ikhwanu muslimin, wa hal aqidatuhum tatawafaqu ma aqidati ahli sunnati wal jamaa, wa ma mawqifuhum hasab din islam. Landi ikhwan muslimin, frère musulman, ɓen finde maɓɓe nden no hawrondiri e finde ahli sunnati wal jamaa. No woodi ko hawrondiri buy e muɗum, yani ko ɓe kontete ko ahli sunna wal jamaa. Sabu no woodi ka ɓe falti. No woodi telen ka aqida cenɗe goo, no woodi ka ɓe falti. Nokkeeli goo, woɓɓe e maɓɓe no ƴetti aqida ashariya e nokkeeli buy. Manhaju on, ka manhaj, iɓe no woodi ko ɓe seedi e yimɓe salaf. Taban ɓe fow kamɓe wiiɓe ko salafiyankooɓe, jamaatu tablighi, suufiya. Ɓeɗo fow ko hisab ahli sunna wal jamaa, muqabilu shia. Ahli sunna wal jamaa ko feddeji, feddeji, feddeji. Ko ɓuri ɓattaade, ko mi faami kon min, ɓuri ɓattaade alkitabu wa sunna ko jokkuɓe salafu salih. Na noddi tagol ngol tun de, ɗoy noddude ɓe, menen ko men woni salafiya. Na nodditiiɓe salafiya. Kono no woodi ɓe tawata no annda manhaju maɓɓe on, méthode maɓɓe on, laawol no ɓe rewirta Allah non. Yimɓe eti haa yo wonu hara ko Alqur'aana e Sunna. Hara naa ka kundule tun. Ɓana wowlugol ngol tun, na ɗum tun woni sharti. Si ɓen ɗon feƴƴi, Ikhwanul Muslimin no jeya e ɓattiiɓe ɗon kadi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ka manhaj, ka méthode maɓɓe, Ikhwan Muslimun, hiɓe dolnori telen ka politique, islam politique, ma islam politisé. Hiɓe yi'i kamɓe wonde no alhaali julɓe wa'ini fewndo ɗo, ɗum no haani waylude, haani change-ude. Julɓe nokkeeji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin hannde ka ɓe woni ɗon, ko e ley ñaawoore heeferɓe ɓe woni. Constitution ji wonaaɗi e sonkeede fii mum yo change maana yo change, ko sansiraa kon e ko sansaa kon fof, ko e ɓunndu wooturu woni e iwde, ko maslahaaji woni e ndaareede. Julɓe ɓen ko waawaaɓe, ko wonaaɓe e huutoreede. Ɓe wii ɗum ɗo, ɗum ɗo ko réalité ko woni kon fewndo ɗo. Ɓe wii ɗum ɗo ɓe change. Kamɓe wii ko honno changirte, ko changugol hoore nden, ko dow iwgol dow, hettugol laamu ngun, gouvernement on dow, jogo on tumaati ko lutti kon wiya ɗum ɗo no. Salaf, manhaju salaf, kamɓe na non ɓe yii. Kamɓe ɓe wii, changement on ko ley iwrata. Nodden yimɓe e tawhid. Nodden yimɓe e kitaabe e sunna. Si tawi base on heɓike, tiiɗi hewtoya jooni ka sommet. Kono si sommet tun heɓike, base heɓaaki, marsata. Fayda ko ɗo woni pooɗondiral ngal hakkunde Ikhwanul Muslimin, ma Ikhwanul Muslimun, kañum e salaf. E méthode no mi wuuri, no anndi piiji goɗɗi ko winndete kon e ko wona e huuweede kon hara no serti. Wano wiitiɓe salafiya, ko woni ka defte salafu salih, ko ma atba'u salafu salih, manhaju salafu salih, e woɓɓe tasarrufaatu maɓɓe on no serti. Ko non kadi, Ikhwanul Muslimun, ko ɓe windi kon e nokkeeli goo e tasarrufaatiji woɓɓe e maɓɓe hara no serti. Kono non ɓe inni, tasarruful fardi la yusahhih al qa'ida al kulliya wala yukhatti'uha. Ko yimɓe seeɗa ɓe watta piiji ɓe falja, askintintaake e wi'e ɓen ɗon fow ko non ɓe wayi. Kono woɓɓe maɓɓe ne jogii palje e nder tasarrufaat maɓɓe, faale hendoyagol laamu ngun direct. Woɓɓe maɓɓe haray no wakkili rewgol ka haɗa e ka haɗaaka. Jooni, si mi hewtoyi to, yo mi rew tun ɗo ka mi rewi o. Kono si mi hewtoyi to, on tumati mi regila ɗi piiji fof, ɗum fof accay. No jeyaa e qaida mo ɓe wallini, ɓe inni, "Al ghaya tubarriru wasila." Al ghaya tubarriru al wasila. Maana si ko fokkitanɗa kon no kelɗi, ɗum ɗon no waawi tefandema hay si a rewi ka boni. Haray ella alaa, ɓay ko ka moƴƴi wonɗa yaade. Si tawi noon a hewtoyaali ka moƴƴi ton, a rewi ka boni ɗon a lutti e mum. Wi'oya honno Allah. Wa ala kullin ko mas'ala mettuɗo ñaawde. Ɓay porndal no woodi e muɗum haa, iɓe jogii kamɓe position, kamɓe, fiɓuɓe nde finde ɗo, Ikhwanul Muslimun, ɓe jogii mabadi, piɓle maɓɓe ɗen, ɓe jogii méthode maɓɓe kamɓe, koye hoore honɗum ɓe woni e yaade. Taban ko yimɓe organise ɓe moƴƴi, ka organisation hiɓe organise moƴƴi non. Kono min, mi tawtaaɓe e nokkeeli bus. Jeya e muɗum, wano wi'i ɓe ko no jogi aqidatu salafu salih, nokkeeli ɓe faalaaka ɓe few, hay ka ɓe waɗa, ɓe waɗa. Ɓe añi ɓe, ngayngu ngu julɗo fota añude julɗo. Taban, wal aksu bil aks, fayda. Ɓe yaga en kadi no añi ɓe. Ɓay, no woodi jooni, hay o mayɗo ɗo, Muhammad Mursi, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, Adama aljanna, Allah waɗa mo windu mo yamɓe shahid. No woodi wonɓe wolde haalaaji hulɓini. Neɗɗo on yo ƴette ko feeñi e makko kon, ko lutti kon, ko no goonga, ani mo jogii palje, ɓe jogii palje, ko anndaa kam pellet, palje, ɓe waɗi palje ka politique, ɓe jogii palje ka aqida. Kono noon iwa ko ɓe julɓe. O wi, yani, l'islam ko honno woni mawɓe maɓɓe l'islam, ko ɓe julɓe. Ko ɓe julɓe, ɓe jogii nokkel goo ka ɓe falji, ɓe jogii nokkel goo Ka ɓe hawrindiri sababu, salbiyat e ijabiyat. Enen wona ɗo ñaawugol hakkunde yimɓe. Hewtaali ɗum few. Mi yiɗaa landegol fii ɗum ɗon fes. Min ko mi noddata e mum kon, ko mi hoolii kon. Ko e deftere Allah nden e sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wano yimɓe moƴƴuɓe ɓen attinooɓe ɓen no ɓe faamiri non, e no karamokooɓe am ɓen jannginiri mi non. Amma jokkugol kritika ɓeeɗa ko ni e ni e ni, mi yiɗaa ukkaade e mum fes. E affaire politique kadi mi faama, ko mi faama ko mi alaa ukkaade e mum. No annda non ɓurɗan ɗan fewndo ɗo, ko imma politique on ukkoɗaa e muɗum, ma politique on ukko e ma. Wata wonde jooɗoɗaa fanka inna min, non, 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 non. Na hakkitande an alaa. Ɓen wonɓe e wiide ɗum, ɓe wowlay ɗum fii ɗaynugol woɓɓe, ko politique non. Ɓe wowla ɗum fii ɗaynugol woɓɓe, kamɓe suuɗitoyoo to, ɓe waɗa ko politique maɓɓe on. Ko politique non kadi ɗaynugol goɗɗo, ina anta waɗu politique ɗum no harmi, moƴƴa. Uggine o non waɗa e goɗɗum, ko politique non. Politique tigi on ko ɗaynugol goɗɗo haa waɗina mo ko faalaa kon, ma waɗa e hoore makko ko faalaa kon. An woni politique. On politique fewndi fewndo. Wa ala kulli, toriki Allah. Yo Allah hawtu julɓe fof e hoore goonga kan. Tabintinna en e hoore muɗum. Wa jazakumullahu khairan. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.